ɗum noon en kuccani lefol men jeegobol. En ciftini dow caggal wande misranaɓe hanki indirno bindol mumen ko haala Allah, ko noon kadi ɓe indirno juulirɗe ɓe mahanno Allah maɓɓe mo peñƴi kewɗi suudu Allah woni e ɗemgal maɓɓe Hut Neser. cuuray diineji tellinaɗi fof ene kutoro ɗum, gila joom tawrete en rewi e joom injil en ha yetti e joom qur'ana en. misranaɓe hanki ko kañum en fof ngadi hutorade cuuray. Allah maɓɓe mo kalɗen dow o ko ɗum fof ɓurno horsinde, ko ɗum waɗi nde wonno leɗɗe cuuray puɗatano e ɗo ɓe konno nde pinal maɓɓe dari e nangue hoore mum nde, ɓe mbaɗanno ko seteji ɓe jaha ha to taniraɓe maɓɓe ummino to woni e kaaƴe e coppi e nokkuji taariɗe ɗum ɓe gaddoya toon ɗacce cuuray. ɓe mbiyanno cuuray e ɗemgal maɓɓe ko Seneser, konngol ngol sirako e Neser woni Allah no jiiruɗen downi. ndeke noon ko e ɗemgal maɓɓe neɗɗo famata hol sirru gonɗo hakkunde cuuray e Allah, sabu ngal holliri ha laaɓi wonde cuuray ko geɗal alliyankewal. so neɗɗo ruttima e joomum kasankeji mum hay reedu mum fof waɗeteno uranteri beele ma jaɓɓe jaɓɓungal moƴƴal. ene wayno ha hande ko ɗum yahata e mon, hay sinno dey hewɓe e mon ganda sababu o tigirgui. ha joni to bange dewal Allah habbirde e sakkude juuɗe ko misranaɓe hanki ngadi ɗum wadde, ɗum luural wawa hen wonde, sabu ko ɗum alkule e bindol maɓɓe. jokken hen wonde duwaw firtanno ko ñagade Allah no e pular ni. ene laaɓi wonde arab e hoore mum jiggi konngol ngol ko e ɗemgal misra hanki, sabu bindol konngol duwaw ngol jofranno e maggal ko neɗɗo dariɗo walla joɗiɗo ene suuti juuɗe yeeso mum. en duttotako e sadak, sallige, korka e julde e Allah e won waktuji ñalawma walla jamma. hayɗo diine misra seeri tigi e diine l'islam woni rokkude Allah geece walla peñƴi kewɗi, sehana ɗumen sanamuji, tawa kadi joomum en ene gonɗini Allah ko goto bajjo. Neser wati e ɗemgal maɓɓe ene gasa taw joomiraɗo timminano hakkillaji maɓɓe taw tan ha ɓe mbawa awde ɗum tawa ko e miijo tan. ɗum Allah rokki ɗum aade ko ende Qur'ana riwti kala ko ine annumina Allah walla nelaɓe mum, kono haɗani ha joni dey e hakkille neɗɗo soklude ɗo fawi. Allah addani ɗum inɗe mum 99 tedduɗe ɗe, omo huccinira e makko duwaw taw o sehananimo sanamuji 99. ko ndeɗo udditare wonnonde Allah rokkano misranaɓe hanki. inde Allah wattunde temedere nde ganduɗa ko suuɗande ene siftina en inde Allah misranaɓe suuɗinode nde e daari maɓɓe diiniyankoji, ko nden inde reer rokkuno ast hono Isis ha wawa moccandemo memande o memino e peeje makko.
ko nden inde sirrande asta duwori fani ere ha suba e nder rewbe fofu wonde ko kanyum wonata yummum jogordo laamade leydi Misra cuudi laamu fof jalta e mum ɗone mbiyen jogade Allah ayawo mo hakkille wawa nangude e inde suuɗinde nde yimɓe makko tigirigi tan kumpiti wana e Islam fuɗɗi kala mo humpitaki yaadu rendoji hanki e pine mumen ene wawi nangede kawise e ngal ɗo jiidigal kono so en duttima hanki ma bettere nde usto walla bom yaha ha laaɓa en kolliri dow seeɗa wonde greke en ko Misra jiggoytono pinal e gandal ngon wuro noon wona kamɓe tan konno e mum leƴƴi kennoɗi Misra bange funnange tuggi Palestine ha yettoyi LAAM kañum enne kay ko Misra wonno woynu pinal mumen e gandal ɗum wona haala tan rewi ɗon sabu nelaɓe jeyaɓe eɓe Allah ɓuri darjinde jillima leydi ndi ene yoodi tawa jomiraɗo nawriɓe toon ko haɓe ɓeydo ƴellitade e pinal e geɗe aduna eɗen mbawi fuɗɗorade annabi Ibrahima nde on jiyaɗo Allah tedduɗo yehi Misra tawi pinal leydi ndi ene yara e jamanu laamu ɗiɗaɓo walla bom e mayirɗe mum woni to bange duuɓi hakkunde ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ujunere e temedde joyi e capanɗe joyi hade jibinede annabi Isa mbiyen ndeke taw Misra naɓe ɓooyi jofde naatgol makko Misra kanko annabi Ibrahima ko injili yaajni hen tigi so en tongi ko ari e deftere nde ma en paam ko heewi nde o yahata Misra nde ko e sanga caɗele mawɗe o wonduno e on saha ko e joom suudu makko hono Saratu on noon ko joom mbaadi wonno haa ko ɗum saabi Fir'auna jarriba e mum kono nde Fir'auna andi Saratu wona banum debbo Ibrahima ko joom suudu mum tigi o woppit soknajo o caggal nde o rokki ɗum jawdi e geɗe goɗɗe wiyama ene jeeya e ɗen geɗe Hajaratu jogorɗo wonde yummum Ismaila o Ibrahima hono annabi Ibrahima woni Misra ko Allah haaji hay sinno ɗum feññinaka tigirigi ene deeƴa e hakkille wonde o jangi toon aduna e pinal ɓurno ngal huɓɓude e on jamanu ko wawi hen wonde fof geɗe baaɗe no diine mbawano ɓoccitademo kono ene laaɓi kam ko toon o adi yiide yimɓe haddiɓe sabu Misra naaɓe rewɓe e worɓe fof ene kaddintino gila ko ɓooyi goto fof ene wawi haalde ko wela kono kaddodiɗo e ɓiyum jaarowo e on saha e duuɓi 13 tawi kañum e hoore mum ene yara e duuɓi 99 tawata ko Allah andinanomo ɗum on aada hakkillam min gandal nangi ko jomiraɗo rewni sababu o ko e Misra naɓe sabu ko ma o iwti Misra nde yamirore nde ari ngon miijo noon jiidumi ɗum ko e gando grek darjuɗo biyetenoɗo Herodot on caggal nde yehi Misra yilli leyɗele rewo e wargo fof wi ko Misra naaɓe e ɓaleɓe honnoɓe wargo leydi Misra
jangini leƴƴi keddiɗi ɗi fof kaddungal o lemtini yahudi en e heɓɓe kaddungal e misranaɓe en jii dow seeɗa wonde jinde e gorko ɗaɓɓude gorko ko bakkatuji mawɗi gonno e diina misranaɓe so ine woodi Sodom e Gomor gure kalkilanoɗe sabu duumade ɗumen e ɗin jikkuji bonɗi kalka ko caggal nde annabi Ibrahima iwti Misra ɗon ene gasa tawa nesuji ceerɗi e nesuji koreji makko o yi ɗumen ko toon Allah wallimo e yo bandi ko en iw e o e nde bonande annabi Ibrahima ene horsinno Isaaka no feewi ciftinani Isaaka ko ɓiɗɗo mo dañji e Saratu caggal nde o dañji Ismaila e Hajaratu kono ɗum fof e waade noon suudu Kaaba ndu o maadi ɗum koye Ismaila won humpitiɓe taarih suudu ndu wiiɓe ni ko Ismaila jogino kabaru mayru te caggal makko koko iwi e makko toppitino kala ko faati e ndu suudu teddundu ɗone ene gasa tawa annabi Ibrahima longina yo teddinir joomiraɗo hono njuulu ko caggal nde o yino misranaɓe golliranno e on fannu hay sinno wiyama suudu ndu adi Ibrahima ko ɓooyi no feewi kesɗitingol mayru kam ko kanko Allah yamiri ɗum caggal nde o iwti Misra ha joni inde mayru e hoore mum ene gasa tawa ko e pinal Misra Allah rewni sababu o ɓen mbiyanno cuuɗi baaɗi noon ko Hut Neser woni suudu Allah ɗum ene yuɓɓodire e baytillah inde suudu ndu e ɗemgal Arab jangowo ndeɗo deftere walla taranteɗe ɗum min gandal mbimi ya artir hakkille ma ganda ko Allah waɗi fof tawata ko ene jogii sababu ala o waɗirta hunde mere te kanko joomiraɗo omo teddini hakkille no feewi sabu o wondi e Qur'ana wonde jango o ñawrata yimɓe ko hakkillaji mumen ɗum andirte ko gonga tan ko sariya ha tengti noon e mo l'islam woppi kala certuɗo e hakkille on haydara waɗɗaki ɗum hay julde e mawnude e joomiraɗo ndeke noon so joomiraɗo nawi annabi Ibrahima Misra ene itti ɗum no tawilaji mbaadi gila Uur to Kalde ko ha o humpito pinal ɓurnogal mawnude e on saha hakkille makko soccodira e maggal ha o wawa suɓade ko ɓuri ɗo an jangowo walla taranteɗo ndeɗo deftere woto yejjitu wonde Allah tagrani yimɓe e jinneji so wona ha ɓe ndewamo ndeke joo e joo fof o waɗata e maɓɓe nelaɗo kala naɓe no ɓe ndewratamo e fawade eɗo hakkillaji maɓɓe tolni eɗo pinal maɓɓe yarata e on saha ɓurɗoma gandal e pinal fof ndeke alay sago janga e mum sabu gandal ko kañum timminta hakkille ɗum jalani hay goto ko Allah waɗi ɗum ndeke noon so annabi Ibrahima yehi Misra fotani hawde on ko noon tigi foti wonde sabbo Allah waɗi ko pinal mayri ardino e on saha
ndewneten e annabi Ibrahima ko annabi Yusuf kono ɗum so Allah ñaawi jokkoyten ɗum ko e lefol men jeeɗiɓol ɗum noon hettiyankoɓe amen tedduɓe eɗen ciftina tan falindino gaaci belɗi nana toon ɗi ko Abuu suudu paate musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki tawi hufno haalirde nde ko musidɗo mon Chérif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol.